ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to darul harmayni sari fayni ceerno ahmadou dia almadi ko on waktu yoni ha tudduɗal ceerno aliyu diawo to kerma sare ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hande o haaqillaji sénégal naɓe kala ketti e baroɗe teddungal ɗe leydi sénégal jogorɓe hippodirde sanga 20 heures hande o hakkude mabɓe e kippomo leydi belgique moɓe mbiyata wonande kippo diable rouge to leydi mauritanie laamu leydi happumo rokkuno timmi hande o ngam hadde otoji karuji nawoji yimɓe dogoji e nder leydi ndi so wona ɓen joguiɓe technique ustugol to banggue dogdu hattana oto ngam haɓade accident ji e booli leydi mauritanie to leydi mali ko ene tolno e 1950 hakkude car e camion juukinoɗi toon to hay jeema ha fayma toon to sebe bugo ɗiɗo hen kala mbawi yettat to bamako e kisal nden ka armée leydi ndi kabruji men manaw men ha toon to Gambie Guinée Conakry Guinée Bissau Côte d'Ivoire ma jaa toon to Ghana Burkina Faso Centrafrique joolam jaɓeri jaadaten koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbothie musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamina daara moderne de l'excellence alhaji Seydou Nourou Tall e gardugol ceerno Makki Mountaga Tall khalifa diine kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall aɓen jogui beele men mawɗo teddinirde e tintinde dendagal bandiraɓe julɓe kala ɗo goni windere nde ñande goho lewru juillet 2026 aɓe gudditi demoli mabɓe ha yaaji wonande ɓen yiɗɓe windide sukaɓe men ko fate cours de vacances sukaɓe rewɓe kame worɓe kala bisimilla mumen daara moderne de l'excellence alhaji Seydou Nourou Tall ko duɗal kettinagal e jangguin leydi sénégal kono kadi ko duɗal gandiragal alqouranil karim français anglais kame hebloji goɗɗi garɗuɗi kala mumen daara moderne de l'excellence alhaji Seydou Nourou Tall kala hitande ko fati concours aji examen aji kala eɗen gandi duɗal ngal heedata en caggal daara moderne de l'excellence alhaji Seydou Nourou Tall ene jogui nden ka ekisal ene waɗi caméra de surveillance denowo o jamma e ñalawma sukaɓe goni koye nden ka ekisal ene ñaama ene jara ene laaɓi ene pija ene janga ene jangguine needi ekisal kala daara moderne de l'excellence alhaji Seydou Nourou Tall jogui ko duuɗe ɗiɗi duɗal rewɓe ngala tawete ko toon to Sicap Liberté 3 villa 17 78 b ene tawe e nder Dakar so tawi ko daara rew worɓe o on noon tawete koto Kermassar cité Dubaï Almadi D ene tawe e nder Dakar so tawi jiɗɗa hebde ko tongoɗe daara moderne de l'excellence alhaji Seydou Nourou Tall kutuɗal jangguino walla jangguin celluɗo to banggue alqouranil karim kame anglais et français informatique kala muɗuma mbatta ko 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 254 33 55 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 78 149 44 31 musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere so tawi koye Afrique Amérique Asie Europe kala ɗo gonɗon so jiiɗi windide sukamon rewɓe e worɓe kala jaɓane daara moderne de l'excellence alhaji Seydou Nourou Tall fuɗɗoto ko ñande goho lewru juillet 2026 o hitande nde gonɗen nde salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo addire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalo walla danwal kala gandu bidde laaɓaɗo leɗɗe
ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗe jiiɗa ciirolla omo safar rewɓe wonduɓe kista fibrome ndogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe ustaraɓe dawago e rewɓe sattoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawrana worɓe ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leeci kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ceerno Djiby Sy ene jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji pirtoji dabruji ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kiline mum to mbawɗa wonde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma e safroyima jettoma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto ene safra fodde sappo e tati rafi fannu goɗɗo ko fodde sappo e jeenayyi fannu tataɓo ene safra fodde temde rafi ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kiliyeɓe mum ewro saaha joni mo tawe to Wourossogui so tawi a ari ha Wourossogui yaltirde Wourossogui lawol faade nabbaji dernier station so tawi a limima banggue ma ñaamo ma tigui galle ceerno Djiby Sy walla so tawi ari ha ɗon to station so tawi a noddimo ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy noon numéro makko leydi Sénégal tawi ko numéro appel mbatta ko 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy numéro makko WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko bawɗo l'istikar ko indema inde nenema dokkatamo haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy wonande yiɗi ɓannede l'istikara ko 2000 francs CFA omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money numéro makko Wave e numéro Orange Money 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni e base makko ne golloto nakcoɗen tawi ɗon meñi ko wiye ceerno Alassane Sy sa jokkodire ceerno Djiby Sy tawi ko leydi Mauritanie gonɗa to nakcoɗe ma o jokkodire ceerno Alassane Sy ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko gorelte ko aadiyanke mo firtata aadi e jayde mon weltare TV gorelte ko aadiyanke mo firtata aadi e ɓen safrotoɓe mum kala gorelte holliti wonande ɓen safrotoɓe mum kala kolliti mbi'i alhamdulillah ɓen tampunoɓe to banggue ɗaɗi musoji puƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala gorelte holliti ɓen ɓe nangata taare joguiɓe caɗele diabète tension ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru eɗin fannuji kala hewɓe kolliti dañi hen jaam hay so tawi woni rafiji ɗin jangtuno kay gorelte kala gorelte ene andina dendagal bandiraɓe kala ko haako koko haako naturel iwko toon to Corée Nord ari ko wallude e safrude a wulnat tan aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an jiɗɗo andude ko woni gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte ma janggan hoore maɗa kala muma so tawi noon ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa ko juude guuriki jokkodirta koye sohna Guedda Sy mbatta ko 00 221 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Saint-Louis jokkodirta koye Mamadou Diop to nokku biyeteɗo Balkosa Juma Abbas Sall mbatta ko 00 221 77 417 83 88 so tawi noon gonɗa koto Mauritanie Noksoɗa jokkodirta koye Adama Niang ɓurandirede Boynasa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi noon gonɗa koto Pété jokkodirta koye Aboubacry Sangota mbatta ko 00 221 77 574 25 51 so tawi noon gonɗa koto Sinthiou Bamambé jokkodirta koye Al Housseynou Hamadi Ba mbatta ko 00 221 77 204 55 90 so tawi noon gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77
so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari wonande go morse hitande ujunnaje 2026 yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗe mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr mon dulumaji to karallagal ko Saydou Abouba mon Sayba gorgola gartaten koye gorelte wonande onon yiɗɓe hebde tongode gorelte beele mbawon jokkodirde kalɗo gorelte woni e nder aduna kala mbatta ko 00 221 mbaɗa 76 683 14 94 woni 00 221 76 683 mbaɗa 14 9 et 4 mbawa jokkodirde e nde tongode kala tan ɗo jiɗɗa hebde gorelte ma jokkodire e tongode gorelte kala ɗo mbawɗa wonde e nder windere nde kala takkusana yoni tonan ka FM Galoya e ko taari ɗum kala ko on waktu yoni ha to jokkere enɗam kiidira kono kadi ha to haalirde gaynako nammarila Yelo FM radio tata Cheikh Oumarul Foutiyou Tall ha to ñooro heedani hen caggala jehetena ko aton to cubalel laawa tinama jaltugol aduna jaalal mangal no feewi tergal mangal e dosde leydi Sénégal woni no jagorɗo e laamu Abdoulaye Wade kono kadi jingani no feewi wonande département de Podor région de Saint-Louis ha tenti noon finoɓe to cubalel e ko taari ɗum kala ngal jaalal mangal noon wiyeteno ko Yero Ahmed Diallo yalti aduna wira ko toon to cubalel ma en kettoye fandu haala Abdoulaye Zakariana. basgol jaalal mangal Sénégal ha tengte noon région mo Saint-Louis département de Podor hono docteur Yero Ahmed Diallo wonani noon sunare mawde wonande leñol ngol goto foof haali moƴƴere makko e ko ande makko ha tengti noon e maire commune mo mairie mo ganduɗa koye on commune wuuro makko cubalel law jeeya hono Aboubacry Sow. min dañi noon mette mawɗe kono noon min jaɓri ɗum Allah aussi sabu Allah jeeyi kaake mum so yonti tan nawat min jaɓi ɗum kono komin mbawi wiide tan komin jarama jaalal min jarama neɗɗo mawɗo min jarama neɗɗo moƴƴo min jarama julɗo min jarama karesira min jarama mo ganduɗa o gurdam muɗum foof danirino tan ko ɓamtare nokku muɗum cubalel law commune mo wari département de Podor région de Saint-Louis mbeɗa wawi wiide tout le Sénégal. bandiraɓe makko e sehilaɓe e yiɗɓe gaddi seedam faagal mumen faade e makko. babam Yero hamme ko moƴƴo ko jokkowo enɗam leñol ngol foof omon ñowtodiri ɗum leñol ngol foof omon sañodiri ɗum wonno Yero hamme ko moƴƴo ko mbabour ko jaññanɗo leñol mum ko jiɗɗo enɗam mum babiraɗo moƴƴo jokkowo enɗam jiɗɗo bandum en kadi bandum kadi ne jarani ɗum hunde foof emin ñaago Allah tan yo Allah ɓuuɓanmo to kanko e mayɓe julɓe yo Allah yurmomo yaafomo harnomo aljanna wallahi wonko min jaara ɗo noon ko cubalel fof kadi yaara debbo ƴette amen e nder illa morfil fodde wonde capanɗe jeeyon neɗɗo fof dañina janggina école ko debbo o waɗi noon debbo o ko moƴƴo ko jaatiki amen moƴƴo somin gari wonde temedde ɗiɗi wonde temedere debbo fof koye galle makko jippoto Yero hamme rendini mofti o nangi o fewni o yonni Yero hamme o ardi fof o woni directeur élevage région de Saint-Louis o rutti o waɗa député ɗo woni député ummiti kadi o woni ministre de l' élevage o ruttiti kadi woni PCA fof ko Yero hamme Siley Moussa Guéɗa ala ɗo haaɓa ala ɗo dugda o woni l'homme de développement o jaggi rewɓe o jaggi sukaɓe fof ko kanko jeeyi won empreinte mo waɗi marqué kanko itti ko wiyete animosité e nder politique o addi humanisme eyyi nden politicien gondani tan guila tan ay tanas be ko musiba ko haare mais ko Yero addi ɗo politique denɗiragal fijirde jaleɗe hayso wondani e ma kañum anni ɓurata teddinde ɓurata fottude eɗen ñaganomo Allah tan nde toon wonata foftorde makko kanko e mayɓe julɗe fof.
wonno koye fandu haala Abdoulaye Zakaria an yero Ahmed Diallo walla men yero Hamme Diallo woni no jagorɗo woni no sardiyanke woni e fannuji kewɗi no feewi kono kala ko mobbi nawanta ko cuuɗi mumen nawanta kadi koye département mum nawata koye région muɗum oɗo saa noon ko Pulago kala ko Sénégal kala ko cubalel kala kono ko région de a Saint-Louis kono kadi département de Podor kala woni ko waasi hen oɗo henna gorko noonne kadi commune mairie kala wonno ko ɗon woni a commune makko Abdoulaye Zakaria nelde duwaw dendagal ɓesgumo ko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nanamal janna kankoye dendagal maɓe julɓe kala hoorejo leydi ndi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye janggo woni 2 lewru morse hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom omo ɗamini joɗodade e ardiɓe commune aji leydi Sénégal kala woni maire ji ɗi kala ngam yewtere nde ɓe jogori yewtidde ndeni yewtere noon Ousmane Sonko gardiɗo sur saɗeji leydi Sénégal holliti anda ko yewtete kono so tawi woni ko dirtingol sumgoji local tijjaɗi hitande fande nde ɗum kam ko loppeɗa ala e nande ni janggo Abbas Fall maire Dakar holliti ma tawtore jonde nde ñalawma janggo ko jamni ko ma jab kono ko jamnaki ko ma wi kañumne loppet ala hena hanki o hooreji leydi Sénégal ono Bassirou Diomaye Diakhar Faye tottiri ko fate banggue seedam faaguji kewɗi no feewi taw koye fannu magistrature ko fate banggue saria leydi ndi e ñawoji muɗuma kanko on noon hooreji ndi o wasiyima magistratuji nde gonata yimɓe ngarɗuɓe dariɓe daraniɓe leydi ndi to banggue ñawoji e fannu mumen hakkude civil kame tambiɓe dosɗe ñawoji leydi ndi nde hoolare timmude waɗete hen ko ɗum ko kadi ndulmaji dañi hen fayida mawɗo no feewi ɗum ko caggal ɓiɗɗo ndulmaji naajo biyeteɗo Abdourahmani Déme mo ganduɗa yalti kay walla ni fuɗɗi jangguin muma koye franco arabe mo ndulmaji ko ɗon rewi tan kañumne ha jeeya hanki e dettaɗo seedam fagal mum to banggue magistrature ɗe mbiya tan oɗo fartagui wonani ndulmaji demɓenaɓe kala ɗe mbiyamo tan kanko Abdourahmani Déme yo jogoro jaam e kisale ɓurala gatten koye baccalauréat hande woni ñalawma ɗimmo mo baccalauréat e nder jokli leydi ndi Sénégal kala tinama gueɗeɗe kala ene ndewi lawol e nder région ngaji ha e département ji ɗi kala so wona noon toon to Pikine walla ni toon to Thiaroye e Guédiawaye tinama toon ɗiɗo kay wujjitiɓe to banggue téléphone mbawi yaltinede hen kawguel hikkangel noon sukaɓe rewɓe aɓe cirñini hen no feewi ha toon to région de Matam ha e nokkuji kewɗi kala tenti noon e nder Dakar e hoore mum holliti jagorɗo woni Boubacara Camara jangde towne nde caggal nde waɗi jilluma ko hanki o yogay centre aji taweteɗe e nder Dakar omo yaade gouverneur e préfet e gardiɗo ko fati e banggue fannu bakkala ɓe kolliti 60 e kala temedere ko sukaɓe rewɓe hande o goni luliɓe eɗi cuuɗi ngam kawgel baccalauréat gartaten koko fati e banggue ndema leydi Sénégal laamu ngu noon caggal batu hakkude jagorɗe holliti 130 milliards francs CFA woni ko yaltini ngam campagne 2026-2027 hitande nde gonɗen nde hitande fande nde beele kadi wallidde ndema ha ɓuura ƴellitade to banggue wonande awdi kamne wondi kadi e engrais e ɗiɗon fannuji kala kono remoɓe hewɓe noon ene kewi wullitade e kala hitande so tawi koppareji jalti kama kañumen jiyata ni awdi ni engrais haydara goɗɗum tenti noon e ɓen remoɓe fannu privé ji e ko nandi e ɗeɗon gueɗe kala mumena jagorɗo yangara boli dow e less kala holliti wonande circulaire jaltuɗo ɗe balɗe kala ne holliti wonande laamu ngu ƴetti peeje mawɗe ngam haɓade dogdu ɓurtude e boli tene kadi darnude radar uji e boli autoroute à péage e amande uji kewɗi holliti on circulaire yaltani e mabɓe hayso tawi woni kam ne jogori wadde wona kama e kunnude mabɓe ɗum fuɗɗi feñde PS ko parti socialiste eɗen gandi dumunna kala ɓe goni koye caɗele mawɗe no feewi kolaɗo kuɓala wonande PS Aminata Mbengue Ndiaye o hollitiɓe dartini kala ko fati jonɗeli e batuji mabɓe toon to galle le police dar Senghor ha diw o saha kala beele gueɗeɗe kala ɓuura hewde e lawola toggudiri nokku bireɗo Kuccari ko tana musɗo waɗi toon ɗum noon ko oto goto PGTO 505
hakkunde muɗum e motto mo ganduɗa mo hinde TVS jolnunoɗo hakkunde gorko e joom suudu muɗum ɗiɗo gonno e oɗon moto on noon oto mo hinde Peugeot 505 natanoɗo e on station ko kañum tigui ramisiɓe kamɓe ɗi noon nde ɓe jaɗi kala ɓe keddodaki e wonki mabɓe woni debbo e joom galle mum ɗon noon sapeur pompier rondi ɓalli mabɓe nawi ɗum toon to morgue hôpital mo Tambacounda soforo nanggam waɗama garde à vue aske a wonande loskoji ene jokki e sifa makko technopole fadia toonne kadi hanki kikiɗe ko cuumu bonɗo woni ko waɗi toon ha ganduɗa sapeur pompier ari kono noon cuumoye hewde doole ɓe donki tigui ko ñippude on cuumo taw koye dépôt nebam nonne kadi wonde batiraji kam e télévision aji e ventilateur uji cuumu ngu noon bonni ko heewi ha tendi noon wonnoɓe saraji ɗi kala andaka noon taw oɗon cuumo holto umori teska kam umori koye ventilo goto taw koye nokkuji oɗon dépôt gartaten koye dawriyanke Pape Malick Ndour eɗen gandi ko terɗe APR woni no jagorɗo e laamu Macky Sall kawno jagorɗo sukaɓe on noon eɗen gandi won nangganoma guila 15 lewru mai 2026 ñande nogas e jeetati avril ko nden noon ko nden cour suprême yamiri yo waɗe mandade dépôt o nden noon o nanga caggal muɗum o nawa toon to kaso mo Rebeuss taw kadi o tuuma koye ɗiɗi piccal jeetati walla men jeeɗiɗi milliard taw koye société ndema mo Israël mbiyata Prodac ko wona ɗum ko noon ñande nogas e nayyi lewru manduɗo hen hanki ndu woni juin ko nden tigui wonande chambre d'accusation yamiri kay yo yaltine kaso tugganma 7 heures ha 21 heures wawi yaltude galle makko kono so jammari koye galle makko wonata parquet o noon hanki hewɓe kollitino wonande kay yamirimo yo heddito toon jaɓani kowona ɗum ko noon hanki jamma e bettere mawde no fewi holliti won arɓe makko mbiyimo rocci bagage makko yalta kaso woto haalan hay goto hay avocat makko woni ko tinani hande o kam o heeɓi jeytari hoore makko hay so tawi woni koye dow sarɗi risatol nanga toon ko laytol bandiji funtoɓe to banggue WhatsApp hay gueɗe goɗɗe kala yeeyoɓe drogue ɗin fannuji kala téléphone aji mabɓe woni ko tetta kono kadi tawa mabɓe ken tolno e million pawde 45 ujunere ko wona ɗum ko kadi téléphone aji kewɗi tettama hen aɓe jogui groupe WhatsApp mawɗo no fewi on groupe noon ɓe mbaɗata ko photoje rewɓe kam vidéo ngaji cofɗi e nate kay kala hen profil woni hen ko debbo joɗɗo no fewi taw ko gorko suuɗi caggal mum aɓe punta worɓe ɓe nanna ɗumen hen sa yiiɗi hen debbo ma heeb joni taw koye funteji mawɗi no fewi e ko fate ɗin fannuji kala jeeyo nanggam hen kono ɗo sa enquête ene jokki e dow oɗon sifa sengiwi to Sénégal paɗen ko toon to leydi Gambie Adama Barrow ko hoorejo leydi Gambie wo toɗɗima biyeteɗo Ousmane Gomis oɗo saaha noon woni chef d'état majeur général armée leydi Gambie woni GAF ɗum noon ko ñande nogas e jeenaya lewru mayduɗo hen ndu woni lewru juillet ko nden woni nde o toɗɗa to leydi Mauritanie jagorɗo gaynaka leydi Mauritanie Sidi Ahmed Wuld Mohamed o holliti wonde ɓe ƴetti pellital haɓade kala ko fate yooro e ɗomka daabeje ɗe ken tolno 70 taw ko woyndu e boyli fina tawa woni ko waɗa e nokkuji joñiɗi ɗi ganduɗa ko nokkuji gaynaka kono hebde ndiyam ko hunde sattude no fewi o haali ɗum noon koye jonde e nder région de Trarza ko fate banggue heɓanade ɗo e ñalɗi vaccinde ɗe daabeje beele gona e jaam e kisale nder leydi ndi délégation ngaji ɗiɗi fond taw ko sawti en woni ko yetti to Nouakchott laamugo leydi Mauritanie woni PDG fond sawti en ene wondi kadi directeur mo ganduɗa ko PDG ACWR Power mo Arabie Saoudite ɗiɗo kala mbawi joɗorade kame délégation ngaji mabɓe hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wuld Cheikh Al Ghazouani ɓe mbawi joɗorade kadi hoorejo jagoɗo leydi Mauritanie addiɓe ko ciifodiral ngam nanodiral darnude central mawɗo no fewi to banggue nucléaire kuɓɓam taw kadi ko gaz dongnata ɗum toon to jago ɗum woni ko waɗata toon ma wonoy 130 mégawatt jar koppreje muɗum ma wonoy 669 million taw ko koppreje dollar woni nden sifande
taw dongna ɗum ko gaz ngarɗuɗo no feewi hanki o noona jonde hakkude maɓɓe hoorejo leydi ndi holliti ɗum ko fartaŋe wonande ɓesguji Mauritanie naaɓe kono kadi ko fartaŋe wonande riwtude kala ko fati e kuppiraji courant tesketeɗi e kala saha taw koye société Somelec e ko nande ɗiɗon fannuji kala muɗuma Mauritanie Sénégal juɓɓini jonde kaldigal jonde balɗe 4 ngam yurnitade dosɗe sariya ñawoje hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe to banggue wostudirde miijoji e ɗin fannuji ha tenti noon boniɓe Sénégal naaɓe e nder leydi Mauritanie mbawata nawtede leydi Sénégal Mauritanie naaɓe nangaɓe leydi Sénégal mbawa nawtede e nder leydi mumen jokkitoya toon cogdi mumen nden jonde laatima hanki balɗe 4 ngam gosodiral miijoji e dow oɗon fanno chef de la commission des droits de l'homme on noon woni Bekkay Abdel Maliki to Genefa holliti Mauritanie ne jogui caɗele mawɗe no fewi tenti noon to banggue sifa haqqe sukaɓe rewɓe e rewɓe tenti noon fitinaji batteɗe sukaɓe rewɓe ha tenti viol e wargo e ɗiɗon fannuji kala e dewle cukalon tokkocon e ɗin fannuji kala mum warti yañade ɗin sifa o holliti ko darde tan o eri hen noon ko ulama o en almameɓe ne mbawata ɓeydude hen darde ngam oɗo saha ɗen gueɗe kala mbawa riwtede ha ɓuura rewde lawol toroso caggal nde ɓe dartini hofgo juuɗe mabɓe ɓe ɓamti ñalawma hanki o toon to hôpital mo Rosso ɗum noon ko spécialiste en wullitiɓe hôpital o ne manki kaɓorɗi no fewi ne manki kadi médicament ji e gueɗe kewɗe no fewi ɓe kolliti ɓe puɗɗitima hofgoɓe ɗum ko caggal balɗe sappo nde ɓe dartini ɗen gueɗe 50 candidat baccalauréat ñalawma ɗimmo woni ko nanga kamɓe kala wonande ko fate examen ji mabɓe kala kaytina lorsque ene jokki ɗum e nder 13 région ngaji taweteɗi e nder leydi Mauritanie holliti ɗum ko jagorɗo jangde tawde mo leydi Mauritanie gartaten koye auto ji transport taweteɗi e nder leydi Mauritanie eɗen gandi guila 11 lewru juin 2026 laamu leydi Mauritanie ƴettino pellital hollude ñande 1 lewru juin de juillet darindu hande ndu ma dartin kala ko fate karuji ha tenti société ji dognoji auto ji yangara e nder leydi ndi taw koto fannu jolnoɓe yimɓe ne jaaha ne garta ma joni waɗa visite technique mo ene usta vitesse mo dogata o ha hakkido dottoɗo laamu ngu yamiri ɗo kala auto kay mo ala nden ɗaɓɓade walla ala on kayita dogata e nder leydi ndi kala ɗum ko ñalawma hande o woni ko fuɗɗi taw kadi koye dow ɗiɗon fannuji kala mumen taw koye ɗiɗon fannuji woni ɗen gueɗe kala finoɓe to legal arfa takkiɓe hôpital Al Saddaga jagorɗo kotki rokkirinoɓe dele nde ɓe eggata galleji mabɓe ɓoyata ɗin galleji kala kele nde tawno ɗima ha koye dow mbadi ɗi rewani lawol finoɓe toon kollitiɗe jogui kayitaji mumen celluɗi woni hen ko soɗɓe ten kayitaji ɗi kala ne ndewi lawol kono laamu ngu holliti ala e mabɓe kala joguiɗo kayit dewɗo lawol ko pooɗe nduure woni hakkude mabɓe oɗo saha ɓoyata ma eggingol mabɓe woni ko lawɗinte toon jeeheten ka toon to Guidimaka taw yen toon Zakaria Samba Dia wonande Hakim Williams waɗi jilluji mum kame jonde mum hakkude toɓɓitiɓe safara diwan o o dañi haalde mabɓe toɓɓe jaaƴi no fewi ko fati e banggue nden ka e kisal ha tenti ko fati banggue safara diwan o Zakaria Samba Dia. jamal ñalle mum bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayaw weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinima kumpital men ɗo e nam e nder diwan meɗen guiɗimake e oɗon ñalawma talata en hawri capanɗe tati lewru meɗen jeego wiritande ujune ɗiɗi e nogas e jeegom wonande Hakim mbo wuliyange wonande biyeteɗo Zeydane Sidati o wawi waddude jonde e wonande ɓen ɓe gandanɗa hoore makko halfinaɓe ko fate banggue wonande cellal taw kadi ko e département mbo wuliyange kanko noon Hakim o wawi joddade mabɓe wawde tigui rigui e yewtidde mabɓe e hettade wonande ko fate banggue wonande caɗele e cellal tawtede e nder département mbo wuliyange wonande noon tawtarama ɗumen yimɓe hewɓe ne jeeya hen wonande gardiɗo ko fate e banggue wonande safroɓe e nder département wuliyange woni gardiɗo safrude mawde tawtede e nder mo qaɗade wuliyange biyeteɗo Mouhamed Kehel o wawi wadde haalande timmude wawde tigui rigui hollinde wonande caɗele dendagal caɗele tawtede ko fate e banggue wonande e safara e nder département mbo wuliyange kanko Mouhamed Kehel wawi yaltinde hen toɓɓe kewɗe tawetede ko fate e banggue ngakkere
e cellal ngakkende fate e banggue hôpitaluji hay ko nandi hen wonande noon tawtarama kadi e jonde nde ko fate e banggue wonande ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko mairie ji taweteɗi e nder département mbo Wouliange nonne kadi ha e wonɓe e nokkuji cafruɗi taweteɗi e nder département Wouliange fodde e nokkuji ɗi gandanɗa hoorema nogas e jeegom cafruɗi taweteɗi e nder département Wouliange kamɓe fof ɓe mbawi tawtorede nde ɗo jonde wawde tigui rigui e yewtidde ɗum e wonande on mo gandanɗa hoorema ko hakim mbo Wouliange biyeteɗo Zeydan Sidati wawde tigui rigui e ɓanguinde dendagal caɗele ɗe ɓe gandanɗa hoorema eɓe gondi hen wonande kamɓe toppitiɓe ko fate banggue wonande cellal e nder département mbo Wouliange. Zakaria Samba Dia Bekera gam Ayawo Weltare TV. Zakaria Samba Dia Bekera gam Ayawo Weltare TV sen giwi to Bekera Guidi Maga Melga Mali Melga Mauritanie fayanma khaya hato Gimba Nyanga eko tari ɗum kala jehen ha ton to Bamako leydi Mali finoɓe e nder localité mo Foutou Ba noon tawete koye région de Kayi tawi nder cercle mo Bafulaɓe golliti goni koye kayamɓe ya musto no fewi to banggue guura gueɗe guura ton kala ko gueɗe cattuɗe no fewi ɓe erima laamu leydi ndi nde wawata walludeɓe caɗele mawɗe tenti kam ɓuuru kam hande o natti ƴakkede ni saabu e gorwa sodde ɗum farine seeri ko fiyata ɗum ko ene seeri ha ɓurtiɓe kolliti elle wona e nder leydi heɓe goni Kuccala tonne kadi ko kuulal hirtolelo woni couvre feu woni ko ɓeyda balɗe 30 ɗum noon wonande gouverneur préfet sous préfet e autorité ji e maire uji kala kollirama moni kalle wawata ɗoftade gam nden ka ekkisala e wattude haqqille mum sifa ha jaam ɓuura duumade e ɗiɗon nokkuji kala mumena Bamako internoji kewɗi kollitino hanki o wonande Bamako rokkiri 72 heures woni balɗe 3 ambassadeur mo leydi France tawite to Bamako nde yaltata Bamako ɓuuri yawde siftinde mon noon gila tan hitande ujunnaje 22 ambassade mo leydi France ala ni e nder leydi Mali haalaka Bamako gila ngal taƴodiral laati ɗin kabruji gona gonɗuɗi hay seeɗa armée leydi Mali holliti yiiti basuji ɗiɗi taw ko heblo joguitiɓe armée ji e nder ladde bulli kame Sosana ɗi laddelli ɗiɗi kala tawama toon ɓe kolliti ɓe tawi ɗon batte kewɗe no fewi caggal nde ɓen dogui ɓe tawi ɗon noon ko heewi ne momtira ƴiƴam e ko nandi hen firti ko gañiɓe hewɓe kono kadi ɓe ɗamtinaki mayiɓe ubbaɓe taw koye ɗin diwanuji ɓe tawi ɗon motoje kewɗe kame kaptorɗe kewɗe no fewi woni koɓe tetti e nder oɗon diwana armée leydi Mali holliti ko 550 camion kame autoji jukinoɗi toon to région de Kayi kañumen duusir ɗum armée leydi Mali ha yetti toon to Sanare jafuɗon toon to Sanare kono kadi to Jeema ɗo ñande 23 lewru manduɗen ndu ko ene tolno e 950 hakkude camion kamne wondi kadi autoji nawoji yimɓe itta ɗon ɗo Jeema nawa toon to Seba Bogo fayi toon to Kawla ha fayma toon to Didini ha toon to Kolokani Katti Bamako ɗi jettima Bamako kamɓe kala aɓe kisi aɓe celli siftinde moon ɗo Jeema ɗo ko ɗo woni hande carrefour mawɗo ko ɗon autoji ɗi kala garata wondude laamu ngu e kisala ha autoji ɗi kala keewa maddi ɗacci noon haɗi gona autoji kewɗi no fewi temedde ko nden laamu leydi Mali kay wawata jogade nden ka e kisal majji na waɗi haɗi jettiyo Bamako ɓen safrotoɓe ɓen ɗannotoɓe ha tenti noon ɓen yo mbayɓe itteteɓe toon to Khaya ene nawe walla itteñi ɗon do Nioro ene nawe to Bamako ko caɗele mawɗe no fewi saabu jombajo gorko ma jooɗo ko juutine sabbo jombajo mum debbo taw dañani lawol taw firti ko ya ngara o ene satti ene muusi no fewi oɗon saaha laamu leydi Mali hanki o ɓe jaltini wonande décret hadde hankadini oto mo ala immatriculation dogde ha laaɓa nden noon autoji ɗi ngalano ɗum ɗe cuwano dañi ɗum tawne mbawno dogde nde tawno giwanno ko toon to port mo Dakar walla Abidjan ko nandi hen kala muɗuma oɗo saaha noon kala auto kam mo ala immatriculation buusata ni wonande noon autorité ji leydi ndi kala ha tenti to banggue sécurité leydi ndi kala rokkama oɗon kabaru ɓe ndentini e nder leydi ndi kala nde neɗɗo dognata oto taw alda e ɗiɗon kayitaji yamirore paɗen ko toon to Guinée Bissau wonande Guinée Bissau yogay landaji lundo kolliti metti mumen mawɗe no fewi ha tenti noon ustede doole mumen
e gueɗe kewɗe ken tolnande lebbi jeeɗiɗi ganduɗa gila militaire derguiti laamu wonande Oumar Sissoko e Mbaalo haɗi kadi ɗiɗo hen sumgoji bannoɗi ko fate novembre yaltugol jencude ndi gila nden noon eɗen gandi ko laamu militaire diñi ɗon ko waɗa ɗum ko jagorɗo affaire étrangère mo leydi Sierra Leone hollitino ko fate banggue baylugol tugnorgal ngal militaire fanditi waɗete koye référendum wiide walla ala ko waɗa ɗum ko Fernando Dias e yogay lundiyankoɓe taweteɓe caggaleydi kolliti hen ñiŋoji men mawɗe no feewi faade e sedde yawo to leydi Guinée Conakry autorité ji leydi ndi jaagoɗo golle riiwi ken tolno ujunnaje 600 gollotoɓe e calɗi golle leydi ndi woni hen gollotono koye jangde woni hen koye ñawoje woni hen koye santé cellal ɓalli woni hen koye affaire étrangère woni hen kadi koye taaridi woni hen koye ndema woni hen koye jaagoɗɗo gaynaka ɗum foof noon taguiɓe riwede kay ko caggal nde wittoji kewɗi mbaɗa tawa hewɓe garata e golleji men teni ko yeebi poste uji men walla so gari ha ɓooyi jaaha e rendez-vous ji men goɗɗi ñiɓata e gollode mumen ala kala hay goto bawɗo mum teni lewru kala ene heeɓa jobdi muɗum temedde ujunnaje 600 woni riwaɓe e golle mumen to Côte d'Ivoire hanki o ko mette mawɗe ɗum ko caggal nde Norvège fi Côte d'Ivoire 2-1 ɗum ko caggal nde Côte d'Ivoire o kañumne markuno ɓe ɗamininoma hanki o kay fiide Norvège beele mbawa ɓennude 8e final kono hanki caggal minita cakkitiɗi ko nden Norvège wawi tigui lappude Côte d'Ivoire 2-1 oɗo saa noon Côte d'Ivoire ƴettiti bagsuji men gam yaltude oɗo kuɓeeri ha laaɓi ha wiccere kono ɗum ko noon to Côte d'Ivoire autorité ji leydi kolliti 29 lewru mayɗo hen woni juin mayɗo hen e nder balɗe ɗiɗi toɓoli kewɗi jippiɗi to Abidjan bila o ne takki no feewi woni hen kolliti ko 12 mbasi pittali men woni hen kolliti ko yimɓe 20 mbasi pittali men galleji kewɗi woni leɗe ne tawe e ndiyam laamu ngu ƴetti pellital oɗo saha daranade ɗeɗon gueɗe kala gana heedani hen caggal ko yimɓe 10 mbasi pittali mumen toon to Accra tema noon tawete ko nder Accra wonande caggal nde toɓɓoli kewɗi jippi toon neɗɗo goto noon majji hen yitaka 499 gegginama galleji mumen laamu ngu noon ƴetti pellital yaltinde koppareje haalis kewɗe no feewi gam haɓade inondation woni yo layru tawetendu toon ndu to Burkina Faso wonande kabruji jaltuɗi cariɗe laylayti rendo wiyede capitaine Brahima Traoré hoorejo leydi ndi windi ɓattake faade Burkina naɓe finoɓe to leydi France guilay safroɓe e jangguinoɓe e scientifique en mawɓe kala de gartata e leydi men ɓuuri yawde e yaccade ɗin konguɗi godani firti tan ko ñande 26 lewru manduɗo hen ndo Burkina yaltinino kabaru hollide kay taƴodiral laatima ha laaɓi ha wiccer hakkude Burkina Faso kamɓe leydi France to banggue diplomatie hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ɗum ko gila kay hoorejo leydi ndi ari e lefol laamu kanko on Brahima Traoré Centrafrique épidémie choléra woni ko teska toon kene tolno e 197 ka woni ko windita kene tolno e 24 mbasi en pittali men wi jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi ɗum noon waɗi ko nokku bireɗo birmbo ene tawe e nder leydi ndi hewɓe noon jamirama sene coɗoro sabunde ɓuuri wonde ko siri ko joolam jabiri jeheten ko toon to Venezuela caggal yerɓande leydi wannode ñande 24 lewru juin mayduɗo hen nandu gouvernement leydi holliti ko maayi ko kala oɗo saha ma won 1993 neɗɗo loni holliti kadi ɗum ujunnaje majji cuwa taw yitede leydi koko derguiti e dow mumen kono ɗum ko noon faggudu leydi ndi koko yatiri caggal siftini mon duuɓi 10 cakkitiɗi leydi ndi koko ɓaafni to banggue ngaalu mum ndeɗo fiyande kadi yerɓande leydi ɓeydima kadi ɓaafnude leydi ndi no feewi ko wona ɗum ko noon subaka hande o ko cukalel nguel duuɓi 3 waɗi ken tolno balɗe 6 e nder leydi kañum yaltina ene wuurini hisi yummakko hollitino meeɗa ɗamtidade wonde ma taw ɓiyum ene maayi kala subaka garɗo ma ene fiɓi anniya ma ɓiyum yiite taw ene wuurine selli paaɗena ko toon to Moyen Orient Iran neeli nelaɓe muɗum
délégation yettima toon to Doha laamugo leydi Qatar États-Unis d'Amérique kañumne nelaɓe mum jettima toon ñalawma hande 2 juillet ko hande woni kaldigal hay so tawi wona kuccam e kuccam ko par intermédiaire woni Qatar kame Pakistan ngam jokkude kaldigal dattingol jeygue hakkunde ɗe leyɗele ɗiɗi woni Amérique kame Iran Europe nguleki Europe e mayɗeli hôpitoji kewɗi nguleki diƴƴe cirɗoje baraji e dow beddaji kala teskede noon nguleki ne heewi to Belgique France ha fayma toon to Slovaquie Danemark teskama hewɓe noon mbasi pittali men météo de kollita len peƴƴede wonde jeegom do lewru en riski arde ngam nguleki kono teskama ustima seeɗa hayso tawi wona ha woro Israël holliti armi muɗum ma heddo to Liban Sud Liban Syrie Gaza ɗum noon ko haaɓe keeɓa hoolare jam e nden kay kisal leydi mabɓe holliti ɗum ko jagorɗo nden kay kisal leydi Israël bitel Israël Katazi ko on holliti ɗum ñalawma hande o to Mexico caggal hanki jamma walla mbiyen subaka law hande o ko kamɓe lappi Équateur ɗiɗi e ndiga oɗo sa Mexico kañumne waɗi qualifié 8e final welnere mabɓe nde noon yimɓe ɗiɗo mbasi en pittali mumen hen goto ko 19 ndungu on ko debbo gorko ko 49 ɓe donki ko fofde ɓe paɗɗi France kañum hanki lappi wonande Suède oɗo sa France kañumne tawama toon to 8e final musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno men kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon gueɗe moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal ko Saydou Abouba ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranena